Bon, wasiya mi mooɗon noon, faate jaŋde Pulaar, ko faate ɗemngal ngal. A haali ɗo jooni e fuɗɗoode kasen, mbiɗen no puɗɗorin ɗon ko yimɓe 10, on ngonoyi hannde fodde 900. Tinnoɗee, nanngondiree, mballondiree. Kala ko ngollanɗon, nguuranee ɗemngal mooɗon, nganndon alaa ko wiyetee leñol so wonaa ɗemngal. So ɗemngal wuurii, leñol wuurii, so ɗemngal maayii, leñol maayii. Te kala jiiduɓe ɗemngal njiidi leñol, weli ɓe metti ɓe, kamɓe njiidi leñol. Kinɗe, koko Joomiraaɗo wi'i heen ko tan, "Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, inna akramakum inda Allah atqaakum." Min tagii aadee, min mbaɗi ɓe leƴƴi, min mbaɗi ɓe kinɗe e nder leñol fof. Ɗum noon, haa ɓe nganndondira, ɗum wiyee hinnde kaari, ɗum wiyee hinnde kaari. Kono woto ɓe cikku heen hinnde nde ɓuri wonde nde, ɓurɗo heen hulde Allah fof yo anndu ko on ɓuru. Te ndeka noon ngannden na ɓural alaa toon. Te paamen Joomiraaɗo wi'i Alqur'aana tedduɗo, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah waklitta ko waɗe yimɓe e mette e caɗeele, sonaa ɓe mbaylu ko woni e pittaali maɓɓe. Mbo yiɗaani ɓurde ɓurataa. Mbo hersiri hoore mum alaa ko faarnorto. Mbo huli ko haaletee dañataa ko haali. Mbo huli ko ñaametee dañataa ko ñaami. Hakke hokketaake te tati. Leñol men, ɗemngal men, fawen e balabe men, e faamondirgol men, e yiɗondirde men, ndaroɗen no ɓamten ngol haa ngol watta hoyneede to dow asamaanuuji. Hakke hokketaake te tati, en njojjitat hakkeeji men tan. Te ngannden noon luure ɗe alaa ko ɗe njibinanta en so wonaa baasal e nimse. En ŋakkiraaka keewal. Eɗen keewi, eɗen njaaji hoɗande. Kono holno mbaɗten haa njokkondiren gila ɗo haa Makka? Holno mbaɗeten haa njokkondiren? Ko naamndal ngal kuccinmi e mon onon Gabonaaɓe. Leñol ngol ne heewi so en njiitondirii. Kono holno mbaɗten haa njiitondiren? Ɗemngal ngal ne alɗi, ne moƴƴi so ngal janngaama, kono hono mbaɗten haa enen fof njanngen ngal? Pinal ngal ne mawni, leñol ngol ne heewi ñeeñal no feewi, kono haa mbaɗten haa pinen, haa njaltinen ñeeñal ngal e pinal ngal? Ko naamndal ngal kuccinmi e mooɗon. Hakkillaaji ɗi ina ƴoƴi, kono hono mbaɗten haa hakkillaaji ɗi kuutoree ko ɓamtata leñol ngol? Eɗen njogii ko heewi ko poɗɗen e gollude. So gooto e meeɗen, eɗen njogii cuusal, so gooto e meeɗen dariima, ina fota e 1000 gorko, ina daroo darnde 1000 gorko. Kono so wontii to peeje e renndo, enen 1000 nde fof ndartuɗen darnde neɗɗo gooto. Waɗi noon, sen kaaldii en kawrataa. Gooto fof wiyata ngannduɗaa heen kono fewja. En njonetaake hay gooto. Te hay so ko nguru joƴƴinaa yeeso men eɗen njuula, tawata ko yimɓe 10 ne oonca nguru o. O ara dirtina mbo caggal, o ara duña mbo yeeso, o ara ooncira mbo nano, o ara ooncira mbo ñaamo. Hay huunde lelnetaake ngannduɗaa kawren heen. Te eɗen nganndi ngannduɗaa heen no neɗɗo ko hakkille, ko hakkille o fewjata, ko hakkille o yiitata. Te ngannduɗaa heen no neɗɗo tagaa ko renndoyanke, foti wonde ko renndoyanke, ko maa njoneɗaa bannda. Te leñol ngol alaa geɗe tati, ngol leñol ko maayngol. Leñol so alaa batu, alaa ardiiɓe, alaa sirru, ngol leñol ko maayngol. Etoɗen dañde batu. Batu ko wooda ɓe njonoɗen, so ɓeen ɗoon ndentii enen fof, fewjen no feere meeɗen. Ndañen ardiiɓe e nder meeɗen, mooften no sirru men hakkunde men, mbaawen gollirde ɗum no haanirta ni. Te kinɗe ɗe, hay hinnde wootere ɓuraani wonde ɗo. Kala heen mbo ɓurɗo waawde jaɓde gollande en, ɓuri waawde moƴƴinde, ngardinen ɗum. Huunde nde wonaa ngannduɗaa heen ne tan ko mi pullo e yo ko mami ardo, wonaa tan ko mi tooroodo mami ardo, wonaa tan ko mi maabo mami ardo, wonaa tan jaandu ko mi ardo. Ngardinen tawde mo ngardinɗen fof ko enen gollanta. Ndeka noon ƴeewen mbo tan mo ngannduɗaa mbo kooliɗen, totten ɗum hoolaare men, so bonni ngitten ɗum. Woto njawren neɗɗo sabu hinnde mum. Fulɓe ne mbiya, hay lekki ki njawataa ki, cokoƴel ngel njawataa ngel ko heen baaji kaɓɓooji ma ɗi njaltata. Neɗɗo mo njawataa o, ko heen on jibinta hilifaaɓe, hilifaaɓe ɓe njiimma alaa ko mbaawɗaa heen. Miin ɗo ngonmi ɗo de, miin Yero Dooro, mi gooŋɗinaani kinɗe fes. Mi waɗaani hay hinnde wootere ne ɓuri wonde nde. Mi seedni Allah ne kay, mbiɗa ñaaƴiri Senegaal na gam. Kono so wontii pulaagu ngu, pullo Senegaal ɓuranaani mi pullo Caad, ɓuranaani mi pullo Fuuta Jallo, ɓuranaani mi pullo Mauritanie, ɓuranaani mi pullo Centrafrique. So a wii pullo, hankadi ko ɓeyduɗaa heen fof ko ceeral. Kono noon hankadi pullo ko pullo tan. So tawii noon won ko ŋakki e pullo, wonaa wontude leñol gonngol timminta ɗum, timminta ɗum tan ko golle mum moƴƴe e neɗɗaagu muɗum timmungu. Kono wiide mbiɗa wonta leñol gonngol, mbiɗa rewa e ɗemɗe goɗɗe, min de mbiɗa nana ɗemɗe ɗe fof. So mi haali ɗo Babaranke, ko mi Babaranke. So mi haali ɗo Wolof, ko mi Wolof. So mi haalaniima ɗo heen Moosiŋkoore, ko mi Moosiŋko. So mi haalaniima ɗo France, ko mi France. So mi haalaniima Anglais, ko mi Anglais. Kono noon pulaagam ngu dey, oɗo wutte o furata, o ɓooretaake e daandal. Te teddungal leñol ngol, mbaɗmi ɗum ko ɓalal, mbiɗa maha ɗum, min mbaɗmi ɗum, mi fawa heen tuufeere am. Kono muk mi waɗata ɗum faandu yelordu, mbiɗa daasa ɗum e hakkunde am. Ko ŋakke am ko, timmitiniram ɗum tan ko gollal. Ndeka noon, leñol, so a yiitiima hoore ma, a wiya aɗa mawnikinoo e nder ɓiɓɓe leñol ngol, Joomum way kono ngabbuɗo dow fello towngo, omo jiimte yimɓe ɓe. Ɓe mbo yiya yimɓon kon fof ne pamɗi, kono yimɓon kon ne so koyni ma mo ne njiira mbono ɓuri famɗude. Ay ndeka mawnikiniiɗo kam ne ko neɗɗel pamarel. Neɗɗo yo fote yimɓe tan yaada e yimɓe. Woto en mbi eɗen nguurda leñol kinɗe ɗum ɓenni. Njaɓen no foteede, njaɓen no renndeede, njaɓen diisnondireede, woto yaw hakkillaaji goɗɗo. Won ko tawetee e beelel tawetaake e maayo. Woni neɗɗo won ko mo njawata o, won ko hakkille makko waawi yaltinde, aan hakkille maaɗa waawaa ɗum yaltinde, ko hay gooto famɗaani. Njaɓen yiɗondirde e yurmondirde e faabondirde e wallondirde. Te ngannden ne leƴƴi ɗi njawannoɗen ɗi hannde ndartoyiima yeeso men to woɗɗi haa en mbattii niwnaade ɓe. Leñol ponnongol naattinde leƴƴi fof. Heddii ko eɗen mbilla ngel pulel, ngel toorodel, ngel jaawandel, ngel sakeyel, ngel baylel, ngel macungel, ngel, haa enen fof en ngontii kon. Te Allah wii ko tooñata. Ko heɓi en ko, ko juuɗe men mbaɗirɗen ɗum. Gila e mawɓe meɗen. So en njiɗii waylaade noon, en miiccoto, ngardinen hakkille, ngannden no ko Allah hokkata. Njaɓen no faamondirde, njaɓen no ɓittondirde e wallondirde. Enen, jawdi pullo saɗaani. So mi wii pullo noon, ko fof paanditiimi heen, kala biyoowo mbiimi. Jawdi men saɗaani, en kulaani deedi, en mettaani yiide. Kono hakkillaaji men ɗi, so en mbii koye men ken ƴoƴɓe, holko paamɗaa e ƴoƴɓe ɓe paamondirta? Ƴoƴɓe ɓe mbaawaa rentude. Wiyooɓe koye muɗumen ngannduɗaa heen ne ko rimɓe, te ngannduɗaa heen ne ko laameteeɓe, ko halfeteeɓe, ko yaɓɓeteeɓe, ko ñoƴƴeteeɓe. Te enen, caloɗaa ɓii baam ma, njaɓanoyaa ɗum goɗɗo. Leñol gonngol, ndeka nde ƴoyre mataw ko ɗum noon ko ƴoyre weñiinde. Ngaree mbaylen jaɓɓal, njaɓen rentude, njogoɗen batu. Njaɓen ardondirde, ɗoftondiren, sabu so a ardaaki hay gooto tan, hay gooto ardotaako ma. So a fortii feɗeendu ma, a joopiima bannda, tati keddiiɗi ɗi fof kam nene njoopo ma, mbii ma woƴe hoore ma, woƴe hoore ma, woƴe hoore ma. Ɗum jedduɗo fof yo fortu joopordu mum, mawli tati keddiiɗi ɗi ma kofa kuccita e makko, mbiya mbo woƴe hoore ma. Enen kam, mata en njiyaani ko aduna o ɗo yaarata ɗo? Mata enen kam, hakkille mo njogiɗen o, wonaa on aduna o fof jogi? Te leƴƴi ɗi hannde eɗeni peccoo, leƴƴi ne moɗa en. Leydi fof ne ngonɗen hannde, gonɗo e nder Senegaal ne wonta Jolfo, gonɗo Muritani ne wonta Capaato, gonɗo Mali ne wonta Bambaranke. Enen ne holi gontoowo en? Ko jiirondirtee dey, so dartaaki, so ɓooyii gasat. Ndeka noon, so tawii mbiɗen ko goonga e meɗen, ngaree ndenten, ndenndinen semmbe men, ndentinen peeje men, lelnen feere, njehen e dow feere nde. Won noon ko haalotaako e rajo. So tawii ngannduɗaa heen no huunde nde ko ngoƴa men, ko goonga e meɗen, eɗen pelliti waylude jaɓɓal meɗen, ngadotoɗen waylude koko woni e ɓerɗe men, sabu ko Allah wii ko noon, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah waklitta ko waɗe yimɓe e mette e caɗeele, so wonaa yimɓe mbaylu ko woni e ɓerɗe muɗumen. Ngaree mbaylen ko woni e ɓerɗe men ko. Ndimuyaagu ngu noddituɗen ngu dimo, mbo waawaa fottude hay gooto. Dimo, ko kañum yahata ne naatta e leƴƴi. Dimo, mbo yimɓe tawtata ɗum e ɗemngal mum kam tawtoyta ɓe e ɗemɗe maɓɓe. Dimo, mbo ardotaako, kañum ko balloowo tan, koko ɓeyditorte tan. Dimo, mbo leñol muɗum hetti caggal leƴƴi fof hannde. Te hanki mbiyeten ɗen ko taani ciiwi mamadooji, koɗa kuuro, egga tillooɓe kartaaji daneeji, ɓe baaɗe dufaaɗe, ɓe gaawe tambilaaɗe, ɓe newe niiliiɗe booci ƴiiƴam. Saliiɓe doole heɓrotooɓe mbelka ɓe enndortaako fuunti, saliiɓe yawaare firtooɓe monaare teworɓe kulol huɗortooɓe gacce sagataaɓe rimɓe yuumɓe waɗɗotooɓe gay baaraaji dimi daneeji jabbooji gulle ɗi ngalaa aawooɓe gertooɗe koli makam joola doondiiɗi cakaaɗe tambiiɗi kiirimmeeji nawooji wuuɓe gartirooji maaɗe. Leñol jogino ngol ñalaande. Yontaaɓe hannde ɓee dey, mbiyen no mate ɓe njiyaani maamiraaɓe maɓɓe ɓe, kamen ne njaajñuno ngaluuji muɗumen, njaajñi ɓerɗe muɗumen, potti leƴƴi fof ngari naatti heen. Te enen hannde, ko enen tawtoyta leƴƴi goɗɗi, eɗen naatta e nder muɗumen. Ndonken no firtude hay huunde, wona sen naati to politique ken naftorteeɓe. So tawii ngannduɗaa neɗɗo men ardiima leƴƴi fof mbiya, safalɓe ɓaleeɓe hannde ngummoto Muritani toon, naatta ga e jolfuɓe. Susu en ngummoto e manigankooɓe, naatta e jolfuɓe. Te woɓɓe ɓeen naatta e bambarankooɓe. Enen kam hannde gooto fof ne doga en, hay enen e koye men eɗen ndoga koye men, eɗen naatta e leƴƴi goɗɗi. Ɗo noon so tawii ko nii pellitɗen wuurdude, ndeka ngaree koye miiccoɗen, yontii hankadi nde ngardinten hakkille. Te ko hakkille ɗowata, ko hakkille woni huunde fof. Banndiraaɓe, ndaa rajo maaɗa ni hankadi ni mi haaɓii boom ɓernde. Banndiraaɓe, mette keewi. Yero Dooro Jallo, pour ko haali ko yo wayni mon, o haaɗi ɗo e oɗo kaset. Yero Dooro Jallo, a jaaraama no feewi.